assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Winda TV onon kala on calminama e mbadi koccidi kadi on jettama on jarnama no fewi kala to mbawɗon wonde e wonirde émission meɗen fodde walanto ɗum ko musiba debbo mo horfonde cil bummi jaabe image joɗɗo mo jiirono ko Oumar Doro Kome gorko Mouhamadou Hounare en gartat ha joni e sujet mo ganduɗa konko jaltuniɗen e ndeɗo yontere woni mariage forcé en garino debbo mo ganduɗa ko porsaɗo e dewgal muɗum walla mbiyen gorko mo ganduɗa kañumne ko porsaɗo e dewgal muɗum eɗen gandi caɗele kewɗe ene mbaɗa hen fitinaji kewɗi kadi aussi ene mbaɗa hen kono hande gartaten e fitinaji gaddow ɗum ɗi ko ɓuuri hen hewde bandam en ko haɓɓanede tekkel nden so tawi a haɓɓanama tekkel a haɓɓitta woni debbo woni gorko on kono oɗo saaha joni ene heewi bandam en to kaɓɓata tekkel waɗan en caɗele e caɗele holɗen woni so joomum jibinama tan mbiya dokkanmami ko ɓi goggo ma walla dokkanmami ko ɓi kawma joomen jiiya ene kaala ɗum ene jewtira ɗum ɓe mbiya ha gajare wonta gonga joni noon ko ɓuuri hen hewde bandam en gorko ene ɗanno nde wiya haɓɓanama tekkel ngel ene wawi taw no yaduno hen gorko ɗanno yaaha yiya goɗɗum walla yaaha hakkille muɗum woni e goɗɗum arta mo haɓɓanno tekkel o wiye yiiɗa saaha kadi debbo ene heeɓa ɗum haɓɓene tekkel yaaha taw on ɗon saaha anda ko woni yidde tolnaki to yiiɗe e to añata yaaha noon ha tolno ɗon wooda mo yiiɗi wiye tekkel ngel haɓɓiti banda mi adda fitinaji ɗi gasata ene caɗele ne gone debbo he caɗele kadi ene gona e gorko he kono kadi ene waɗi caɗele tigui gonin ɗo e jinnaɓe saabu saaha wonto tekkel haɓɓete debbo e hoore muɗum haɓɓita wiya ko kañum yummum gondi taw yummum tinani ejani matani andani cukalel ngel holmo yiiɗi he holmo añi kono wiite tan ko ɓaade cukalel ngel jiiɗa jiiya taw ko babiraɗo ko fitina jogui kañum wiya aha noon an noon ndeɗo tekkere nde kaɓɓiɗɗa ko an no yumma gondi ayi fitina ari ɗon joni noon no fitina ardi ɗo henne ni ene wawi ardude e gorko kañum ne jinnaɓe mumen joni gorko wiye yiiɗa yiiɗi ko goɗɗo wiye ayi wona o wi o yiiɗa ɓiyam omo garɗu guila nden ha joni o jamfima so yiiɗa ɓiyam minenne mi yiiɗamo ay taƴamago enɗam naati ɗon joni natti wonde yiiɗidirnoɓe ɗiɗo ɓe walla natti yiide tan haɓɓinoɓe tekkere ɗiɗo ɓe joni ko jinnaɓe e koye mumen ko ɓen jogo ko fitinaji bandam en ene waɗa caɗele kadi goɗɗe gonɗe hen dokka ɓiye mo yiiɗa naata suudu balɗe ɗiɗi doga imagine kalis baɗanoɗo hen o foof hayso wona ko gorko o ene wawi serde wiya mi seeri e dow jawdam mi seeri e dow jabdam ɓaade ko kañum wi jiiɗa joɗaki e suudu he alay saago yooɓa joni so tawi yumma ala baba ala eɗen gandi ɗin ɗo fitinaji nanɗo hen ha woni leydi hedde jomum ene jaaha ene ñamloyo hedde jomum ene jaaha ene mbaɗiya masala taw bandiraɓe ko onon goni onon mbaɗi onon goni ko ɓuuri hen hewde ko caɗele ɗen ko jinnaɓe gaddata so tawi oɗon dokka ƴewtude koye moɗon no fewi ko mbatton ko saaha aɗa ƴetta jawdi ma hayso wona gorko wi ko seeri e dow jawdi mum saaha eɗen dañi ɗen ɗo caɗele ƴewtan dewgal no wayi musde ko fitinaji gonɗi hen ɗi jiiya jomum so tawi yangge waɗi ene jooɗo hitande ha darto mo wuuri taw ene yooɓa ñamale gasnan taw jiiya jomum tobasa ɗe waɗi hen de taw koko ñamli gasnan taw jomum naata suudu balɗe ɗiɗi balɗe tati tende natata hen de haalninoma carrément mi yiiɗa nene walla mi yiiɗa baba mbiya fat forcément naata hen joni no mbiya on ɗon weññima itti sutura ma waɗima ni wattima ne taw ko an jogui caɗele ay neɗɗo so yiiɗa yiiɗa tan oto porsen sukaɓe meɗen ɓe jiiɗa ene waɗi fitinaji taƴamago enɗam nani hen jiiya famille ɓe gandanɗa hoore mako ko jaam e jamanu wonno hakkude mabɓe taw serni ɗum ko ɗeɗo dewle gattiren hakkillaji meɗen no fewi woni to gorko to woni to debbo to mo yiiɗa moƴƴinta fewnata yonnata onon jinnaɓe oɗon jogo hen part de responsabilité so tawi ɓiɗɗo wi on yiiɗa surtout ko ɓuuri hen hewde ko woni hen rewɓe so mbi jiiɗa tan oto tampin hoorema naata suudu balɗe ɗiɗi jalta naata suudu taw hay gorko yiyani ɗum ni naata ñande naata e suudu nde ko ñande hen dogata heddoto hankkadi fitinaji wiye koko liggaka haydara heɓani ɗum wonde tan ko yiiɗa neɗɗo sa rokka ɗum ceerno Modou Mouhammad rokka ɗum mo yiiɗi wawa moƴƴinde wawa fewni woni debbo woni gorko sa rokki ɗum mo yiiɗi tan so yeehi jooɗoto fewna sudda suura hayso jomum ala hay mbuuɗu kono hayso tawi jomum ko milliardaire sa rokki ɗum mo yiiɗa jooɗotako ko fitinaji addata ndentoɗen ɗum ɗon no fewi ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko musiba wonno debbo mo hoore fonde Thily Boumy Diaby gartuno koye caɗele dewle ɗe ganduɗa ko mariage forcé ene wona e gorko he forcé wiye fat forcément res taw kañum ko ɗanninoɗo arta wiye yiiɗa
wonta caɗele hakkude jinnaɓe hara wona ɗon walla gañamtumago wona ɗon taw ko ɗum addi ɗum saaha debbo kadi tekkel ne haɓɓe guila ne woni cukalel anda haydara yaaha ha mawna tolno e yidde kañum ne haɓɓita tekkel fawaɗa wiye jomum ko jamfiɗo taw jamfaki ɗum noon goppen hakkillaji no fewi bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko musiba wonno debbo mo hoore fonde thily bummi jaaɓe image joɗɗo mo jiitono ko Oumar Doro Coumé gorko Mouhamadou Hounara mi rokkon rendez-vous inchallah e yewtere wonde so Allahu lamɗo o jaaɓi Allah jarama on jarama